Salatu ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa sallim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Sayaqulu sufaha'u minan nas. Naam. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Naam. En jangi issa annabi jono fewrino to baytul muqaddas lebbi sappo e jeego. Naam. Hanu mo waydirani Allah na mo warri e bosol bosol. Naam. Ha Allah wi mo mi yi o ma bosol bosol. Am mi yamiri ma joni fewruro modon. Naam. Du wonto makka. Aw ontuma non. Tiagal dum mo fewruro makka. Naam. Wajibe be du woni yahudiyankobe be. Naam. Andu madina hewanu an nasara ko yahudiyankobe. Herewobe jalangeji. Naam. Bourno don hewde. Kuyim akhdaba wonno marobe o wono saare wirende Khaybara. Naam. Mi bi yi enen o annabijo. Do heraw gibla o borde hede. Naam. Mi bi annabijo wono en wurur sa dine meden e di fera suru mento. Naam. O anda ko haltani de. Mon rodi ne meden de. Mon fera suru mento. Naam. Hanya dewe Allah yo borli no. Borli be bi ko joni no mo hanga mo andala mo fewra ra joni. Naam. Allah wi annabi yo daybe be ko jogo nande be bi amayo. Ko hen itti mo gable gible gamo fewra no ga. Wurti mo fewra makka. Naam. Na dum mi joni. Mhm. Annabi je ya jani hore. Naam. Ko bo wonno janti toro morinta. Naam. Jibril daltan hay palal. Ko be pewjere mbare baydi ni. Naam. Du wondo se a wolle ni ma fere makka. Sa qulu sufaha daybe be jogor wiide. Naam. Minan nas yimbe. Pular we dum non. Pular we dum ko yibbe yimbe daybe be de jogor wiide. Naam. Sa qulu sufaha daybe be jogor wiide minan nas yimbe. Ma wallahu hoko borli ribe. Naam. An qiblatihimu e qibla mo ganduda alati kanu alahe mabbe gonno on. Naam. Bul wibe lillahi almasriq alla wodi funnange. Naam. Wal maghrib e munnange. Naam. Yahdi alla fewnat manisa o kala mo faala ila siratin faada ila al mustaqim peyongol. Naam. Mi halana onni do ko meeda on halande o ay. Naam. Moyo Allah wojiro funnange. Naam. Allah wojiro munnange donc ko hobe daranno funnange. Naam. Hobe daranno funnange. Mhm. Muslimina enen. Naam. Enen ko makka. An-Nasara. Mhm. Baytul Muqaddas. Jalangeji di. Naam. Matala Islamsi. Me ngoni Mayus. Annabi Isa ko ba yentina ko almu e makko be pecci. Naam. Pecce ko dum wani lijila la ala. Naam. E lijila go lijila dimo lijila takko gorbe windo e deftere mudum dana. Ina tawano he ben goddo wiirede police. Naam. Lijila matta di wodi. Lijila luga di wodi. Linzila Yuhana di wodi. Naam. Linzila police. Naam. O wedi wiide yo di hoyni di yiide Isa. Naam. Isa wi boyo pereur funange. Nange nge toujours di yafnano on. Naam. O mbangi nyafande molanade ben pereur batna Isamsi. Ben biire majus. Naam. Wodi Allah wi mi wodi funnage do be fewrunodo. Mi kala wodi hirnage do annabi je fewrunodo. Naam. Parce que baytul muqaddas soni wadi e madina no. Baadu en do e sare bijji. Hirnage bet. Funnage do ni salamatu. Naam. Makka
moy na do ni he sa medina elage ni fevri medina on da kune do nam alla wi be mi wodi funangi mi wodi munangi mi fewna ta kala ba pala nam woni wi be lillahi almasrigu alla wodi funangi do police wi no almu be to pewrura nam wal maribu e munangi ga annabi ji fewruno ga perronga yaadi alla feena man sa o kalama o faala ila siradin faadila almustaqim fostingol nam wa kazalika konon kala nam o konon filde konon kala nam jaalnaakum ummatan wasadan annabijo menen men badima leñol hakkunde won nam awonani annasara awonani yahuda awonani majus nam litakunu suhada ala nasi ko ha yawmal qiyamati cettoyo don musa yottini nam isa yottini ankal ayottini nam wa yakunu rasulu annabi jo wona alaykum imodum sayyida mon setti onon kala on jottina nama nam jon alla halna moni faida peuru golmo ro baytina mo gadda so hirnaage heboli golmo feure na mo ga makka sengo nyamo alla wi ala ko barumini so nami anda ko hobe dofti annabijo dum wali be be gonta e hobe goni bo dofta hakimo nam ngare dawe han ko hanko awre fonyo be pokirre be be jipini awdi hanko kisa ko ge ko bo e maro nam jom galle o warano ko ha anda ko hobe dofti ko gol makko gol alla wi ko hami andina hami andina on hobe dofti annabijo nam wana alla on ha anda ala ko ha mo andina annabijo hobe gabboromo hobe dutito nam wama ja'alna min badani al qiblata fehirde nam kono wiire fuya fehirde allati kunta alayha nde gonduda e mudum dum woni baytul muqaddas nam me ngitti ma ram me bima ga makka illa lin alama ko so wana ha men gandina on man yattabi'ur rasula ko mo aborone la do hay ko wi ko borlife nam men cernda kay homo mimman yen ganib alaga bi balito do tinkiringaaji mudum do nam arabo ko non biira kaari bolima do tinkiringaaji mudum do nam tinkiri wana ko baa heta manam bo re bo ruriba do bo iwri do nam wa in kanat gittu golbe to baytil muqaddas furna be makka won di woni wa in kanat dum di woni la kabiratu di mauni illa ala alladhina sunna bi hada la bi alla fewni nam daltin golbe to baytil muqaddas furna be makka di tedde himbe so wala gomdindo allah nam gomdindo ko wer fewre fewre don do nam ay wana nafiki are nafiki metu dadde nam ontuma ubay ibn salula o wonno chef nafigo be madina be nam no annabiju wodiri tanirabe hajo en sirfabe e nyama e olore makoni nafigo be kala ko o woni mama mu'en nam kala nafiki ubay ibn salula tanima ne wonno ron ko bone kisa ala baddo tade ko dum hawi ko ubay woni mama nam kono ko jangol e podana be ga podana aljana o ga heewi bi be nam di e ko mabbe le gori gore be jemaanu go yo le bi ye ko ni na annabi jo himbori himbe mo yimbe be ri ga ga makka nam be perdi le bi sa poy je ko be juuli ko nam ko be nafi ko be perdi dum Allah wi annabi yimbe be dimi ceno buba alla ko mo battino annabijo haara alaado be ko be kaano be mi hakkiri annabi be ko dum biido nam fama kana allah li yidiya imanako alla ye baaki ligide ligidon sanga e pewdon to baytir mo gardas lebbi sapo e jeego ko on gomdin annabijo de pewdon ton ambo perdinta on ko gomdin don ko baraji وما كان الله الا ونان ليدي هام سوينا ايمانكم براجي غومدين غول مونغول نعم ان الله الا بالناس يمبه
raufun ko jafaro rahimun jurmorodo nam si ayi dum fi Allah wadi han Allah wi moyo ko julta do pi lebi ko gadna ra ta galluba wajiga fi sema men yetuma kala pa la julde ti jula asman to nam be ay berne ma Allah yamiram mi ferar amen nam ay gadna ra Allah men yi galluba wajhi ka bolita gol yesu mangol nam fisama'i rasman to pana gol no alla yamirami ferer amen nam awarna atampo falan walli annaka min jamiram mani pevra giblatan fehirde nam tarda ha de jiddande nam dum wonto mabbe bal makka joni bo wona ha boya fa walli wajhaka fevri yesu mangol joni sen julan satral masjidil harami to sengo sudo teddinaabe nam kala do jilo yida he aduna he way suma kunta kala do goro yida aduna he si waktu fori nam a julanni fo wallu wujuhakum sadra al masjidil haram sadra sadrahu perne jese modde to sengo sudo nam maati nangi ha kampiro kuwaiti ni wadi he makkano salamatu wadi do e koldani nam min ko hirnaange bet ha na makka de na makka e yaman ko ni wadi he makka no kolda wadi do e fattani nam min ko ni peora yaman sengo nama heti misra enen ko ga hirnaange ketude peora ko nani nam suria e lubnan ben kewri ko sengo nano ben fe perra ko do nyamo do nam bebe di tindina ko de ne perra be ko do makka fewri nam ey enen non mane meden no gandirta do makka fewri ma a jangani han nam anan di bimi on do suuri fewrani makka e fewrani gibla ko hawru ndi ma di o kesien do do woni gibla o watu ko do le rundu imota nam ala ya jundja jore ala ay aya min tuzu min o juda ma ni ba sa jende seda nam ko do nyene kala asma fu ila bi cheg mi holla on ko re piu ko ada ran ganda ko do makka fe rem le ma don nam dum mo wi do joni wa hay suma kuntum kala do gonere ne aduna he so si on pala ma julde han nam fo wallu wujuhakum satrahu pevrine tiide modon de sengo suduro nam bainal ladina utul kitab nam yahuda e annasara an ko be bire alul kitab nam metaworoni ren la ya'lamun annahu alhaq nam ben gandi borde gol annabiju fere ga makka ko gonga nam sabu be jangidum to do deftere ma ro wolde man annabiju barinto do juuda giblaaji didi binilla nam wa innal ladina utul kitaba wa innal ladina utul kitaba nam okkabe deftebe la ya'lamuna ben gandi annahu wolde wa annabiju gon al haqqu ko gonga ko o yariginu laade wonni nam te kala mo fefaaki gonga o ro iuri men rabbi tajom mabbe nam batte yila gandon o malla Allah wonani bi ghafiri di wesindi amma ya amaluna ko beli goro nam woodi badde amma ta amaluna nam woodi badde amma ya amaluna amma ta amaluna ko ligoro don ko amma ya amaluna ko beli goro ko nam sadimmi mo wawani pula hono firdende lebodo pula mo nanta arab ha mo fama nam ay nomadi la ya'lamuna ben gandi annahu bala gumer rabbi mabbe wa man la allahu nani bi ghafilin li wasili amma ya'muna ko beli goroko nam annabi gono dum bitir annabi alawi mayo gitta jawde adna de piu nam gokabe be gabara ko man nam wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayati nam wala in ataita haysi adani allazina bin utul kitaba gokabe deftere nam
bikuli ayati none sifa aye nam e none sifa maniere pour be gabuma nam mata bi u giblataka be gabara ko gible mada nam anko ayi ayi jahannama ayi jangol ankala wama anta bitabiin giblatahu ankala jogorane abilade be gible mabbe ode nam to baysir mugandas dum ko hakkuni annabi yahudi anko nam joni ko hakkuni yahudi anko be e annasara nam wama ba'du feccede mabbe wonani yahudi anko be bitabiin ina jogori abbaade giblata baadi gibla feccere nde nam annabi jo annabi ko wala initta baat awaahum ta awopi ko jangim mame bu bopa gulana gabbo yala ko be jii ko e ko be jidi ko min baadi ma jaak min al ilmi tagal an annaba gangal ari hemada nam innaka idan lamin al zalimin annabi yon ko ma toñi kam de nam allawi mo non allawi mo si aw abima be ko be pala ko tagal ami mi jangini ma afami nam atoñi kam annabi jo wi ani nam annabi jo mai ya fana heddi ko enen nam ay o naskaka kala jangirdo jangirdo ni nam karti o pi heta sengora ko ro Allah sali ta ataw reebe boppa ko jangudo ko taw da karti o nam Allah wi atoñi dum ha allazina ataynahumul kitaba nam ay rimba ati o yaaye ebe gokkumi tawreta nam ebe gokkumi linjila yaarifuna be ngandi dum nam kama yaarifuna abnaahum be ngandi hokku awoni annabiijo be ngandi gurano ko gonga no goro wo andiri biddo budu moni nam yahudiyan ko be salam Abdullahi yafisu taro yahudi en ko be taro gomdin no annabi yo nam salamu mu salame yafisu mu salame cheikhon na jasi lu won mo ethiopio nam salamu mu salame wi annabi yo ala ayo wibe onon gandiri annabi yo o non gandiri qur'ana ko o woni no go be andiri biddo budu moni nam salamu wa salamu ba nabi ju ala ko ko men gandi annabi ju men gandi qur'ana ko buri labde ko men gandi bibbe ambe ko nam taw bibbe ambe be ko rebbe ambe be tan gano mo jibini be nam wallahi ahi annabi ju jogono mo be tibbe ko nam go ngabe yali mbro ede ciel mi wabi ya'rifuna be gandi qur'ana nam kama ya'rifuna be gandi abna be ni kono wa inna fariqan minhum liwodi feccere yahudi ko be annasara nam gandu be dum hagasi la yaktumuna al-haqa be cuuda gonga o nam o mi ya'lamuna ha be gandi le ha nu kala ma handi wodi nam be pili godi tanirabe leydi e serebe bandiji nam chudo be gonga o gabbo fenane de ben kala ko beeda goni mamaji mu en nan nabi yu tanire sirifa be ni o beyinu salula ko non woni mama kala nafiki nam bari wala wido mi o ko mama mayre ko jahannama e podena nafiki wi raa ko mama nam be gande al haqu gonga nabi yu tanire sirifa dum ni se engedet e yu tarum ni nam dum wala kala ko lamde ade dudo ko kala do jottimi nangon don ta on kepan nam al haqu qur'ana wi re haqu min rabbika imay koro alla nam ana nabijo ana andi qur'ana ko gonga dal beeda cikiro amma anon fala takun min al mumtarin war nasih nam neddo ko gobdina hore ma ko batta ko nam on dum gabbi e mabbe gomdina ma ko na gomdina ko nangura ko ma boroma nam Allah wi anabi ji an ko be cikiri an de wara sikiru nanguran nam a fevri baitil muqaddas a fevri makka
woni perande di nam alla wi mo wali kulli wijhatin kala fewrande de pewruda de baytini mo gaddas ne makande huwa mo wali ha ko alla wi na fewruro nam ay magre badda woni ni nani ay yimbe fasta be gula khairati nam alla wi annabi joni wi yimbe be yo no be gidondiran bagol ko moddi nam wo fasta be gula khairati si on gidondiran ni han gidondire bagol ko moddi nam jaha jenga ana ko danangi nge nata e woni ha wala metru ji tendere nam alla wi aina ma takunu kala do gonoido yati bikum lahu jamin al hawna la goro mo nyaaw hakuna mon nam adna ko saaki ko piu al hawna en la goro mo nyaaw nam woni mana waay on tuma se en dari men den dande han gandore yari inna la alla ala kulli shay'in kala woni gadir mon hatta horuri rim nam wa min hasu kharata kalang no buddo don si on palama julde han nam fa wallu wujuhakum fa'una yasmunde sadra al masjid al haram no sengu suudu alla to nam wa innahu yamiru rene nam lan haqu ku gonga min rabbika imru jom mala nam gandon wa man la alla wanani bi ghafilin li basni amma ta'muna ko li gordon ko nam ha jode min hasu kharata kala buddula fa walli wajhaka fawri yesu mango sadra al masjid al harami to sengu suudo makaro nam wa yesu ma kuntum kala do gonoy don ko ruki yosi on julanni nam fa wallu wujuhakum sadra ko peune ji teydi mo der suudo nam li an la yakun ko warano won linnas e yeddube be alaykum mon hujjatun dalila nam illa allazina zalamu subhana tuambe be min kambe nam be tonbe kebi jawdiyo be bawi hareyo bawi nafigi yayo be jaddiyo wala taxsabu wala on kulebe nam hay fodde ni wax sawni min podon hulde kulde kam doftare nam woni utimma ni'mati ko ha mi timmina ni'mama alaykum monon wala lakum tahtaduna ko ha pewon nam kama arsalna fiikum rasulan minkum gilan annabaabe be puddanu leede nam allahu yumi meedanulde annabaajo ceddo to fulbe nam mi meedanulde fulbe to sara gullebe nam pullo nule fulbe ceddo nule sebbe jolfo nule jolfube dum njanga on ay yeso ko bu dum banule kama arsalna on men nuliri fi ko no mo rasulullah min kum jibina da mon ay na koro yatlu alaykum ayatina alla allawi an antum nulad am jibina da mon jangana on ay jamen de nam mu yuzakikum mu labina on e sirku dewgol le jie nam wa yuallimukum alkitaba wa annana alqur'ana wal hikmata asariya nam wa yuallimukum annana ma lam takunu ta'lamun ku um bawra andande ko e mon do gandinaka nam do ni firde ke allawi do non do wana en fi jewira ko en jur nam allawi fazkuruni ciftere kam e dewe alla nam azkurukum siftura on ne artikeji nam ha salli yo sino dido en no dam ngare no rendo se en juli ha ngane be na wala korme nam kono sheda arde juli chakar suru bar be na wala korme alla wi agurani wi dimi wulani ma nam wa tadu salli on no di ya jaba juli ha wa salli on no di ya ha salli jibe no be ko jibe jibe salle wabbe o non non nadina mutara yaay sikuree moya mo hiro ya ha subaka mon arsa mon nadina subaka ram be do baale yo man
Allah bi waskuru li mante kam nam si ay Allah wi yo jabara watti dede e goddo nam arabobe be jogino gandal kode si to bi hika be be hika ko hoode ne kaarire nam to bi to wari den imi kulmo fulu fulu gadene ngal gandale ni leedi yema hika ko saraka jambi hika ko saraka biruda mamudu embe ay nam Allah yo wala takfuruni warano on jeddam nam e bi annabi e ko nono hemme jeddi sa kala ko biida menen bada menen juula menen gaska menen kaboye nam hono men jeddi sa annabi jo wibe yo ko ko Allah wadi ko be yo ko annabi jo wadi nam on jeddi Allah on batidi kame Allah nam ay muhadirun يا أيها الذين آمنوا نعم أننجول بقوم دين بب يا أيها الذين آمنوا أننقوم دين بب سمسيبة هبي أنهن نعم هنو بطلون وده أستعينوا بلهم problem ومسيبة بالسبر إمويل والصلاة الدعاء نعم جول لكونون هبوت أنتم النبي جويو أسي سلاح الدعاء سلاح المؤمن نعم الدعاء وني جوغران غوم دين دو الله نعم ني مخالي وحديث غانون كورو كوي فوف ان الله مع الصابرين الله دي وندي مونجو نعم اي ولا نون دا بيبي اي النبي جو ان نجا ان كابوي اون اي او اي تسوف نعم او ولا فهم لكون مين مي حالنا اونوني نعم كلا برادو هررو بيردي نعم هي فرب بيبي نون يول بيبي كو مابي غوندو ساري وره اي او جي بي ريمني بي اي او انديني بي هوكو وني نافاكا غوردام نعم كو لي غودا كو موجي بي الله كما ارتي لي غودا كو موجي بينا لا باراجي نعم mana nafaka ligge ko keba ron nafaka no wayno baraji ni keba be keba la kara gundam ko dum nafi wara be har be non be ngarsike haybe mayi han nam sabu kalan ko julde nga be nulde baraji ko be keba ha islam o yotti donko nam yaari ben mayde mabbe de hajo ni wayno be burni bayde ben guru be gokke ko be dum gokke nam dum woni mana ayo wala ta qulu warno on bi liman yuktal on barer he do fi sabilillahi la wala la nam am watun ko be maybe no mayre he ni mayran ta ligge mum gasi baraji taji ala bal o ahyaun ben jobe jobdi wurbe nam ko non fi mi raki be buri ko ben jobe jobdi wurbe nam donc be muri walakin kono non la tas urun ontinara onon burgol mabbe gol nam no be jobre he wala nabi wannakum bi shay min al khawf wal ju'i nam allawi jande bora dum jurbe be nam kono nabi wannakum mi jarli bura onni bi shay'in wuni min al khawfi kulul nam wal ju'i hege nam wa naksin min al amwali perdugol jawdele woni gustore gol jawdele nam wal anfusi e pittare won samaade bi beledde munye nam en jangi ga inna la ma asabirin gabaaw dini nam wa basiri sabiri ay Allah jarli bura en kulol nam jarli bura en hege e guirregol jawdele e pittani e bibbe ledde munye nam annabi ju weltinir munye be nam ko be wonta be munye alladina ko be ganduda iza asabatu musibatu nam galu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna nam ayani sin menenino goddo ni lamdo dum
to rajiro si neddo mayi han mon no yimbe karima e inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nam hoko wadi on yimbe be di anon do ita nam monu mu bakala ko neddo wadi diine ko wona ko anda do banga nam woodi banga wona mo yo guira gol pitali e ko du woni mayre gol nam Allah wi o muña ko mayre da ko nam an mu wi annabi junon weltinir muñ be musiba o be be ganduda iza sabatum sebi musibatul mayde nam galu be inna lillahi min Allah min pawiri nam wa inna minen si min mayi han minen gandi ilayku Allah rajuna min rito nam kala bi do non ulai kabiru inna lillahi wa inna ilayhi rajiun alayhim inna salawatu du'a min rabbi jumabe Allah du'a to modon dun nam wa rahmatun yurmede ulai ka humul mutare ko be ngoni febe ko du waddi de no musiba ko aya janga nam pour Allah ko du'a to be ko tawe da ton nam mana Allah girima ho amuni do hala tawhid ka hadi nam ondo ay sababu nuzuli mudu nam sababu nuzuli firti ko sababu bannodo ha ay o jipina nam annabijo o mo wonga makka ko bahjani nam mo menonda ko bahjani ha dine o hebi dubi sappo e tari nam mo yey mo wonto madina ko dubi sappo hirande jeenay nde ba joy nam ba joy ni da pi dubi ko mo wayano be jahe muruto nam be jahanon lawol gidingongol be bimba be yotto yi do safa e marwa nam tan be bi'a yo yonno ko no en batten roobe men gidorta nam seydina ali wiibe aw pade haami lamdo e jaawni be lamdo yi nam be nuli no madina on arsi moy be annabi yewi yo puddoron to ay o fuddi nam to safa ko don be gandi ho sarata debbo annabi hajiratu debbo annabi ibrahima nam ko to fuddorno ko mo fala diyam dam ismaila di wulla mo dogiru safa marwa ni be gande ko safa mo fuddorno do wadi ayo fuddori ton la bi jidi di nam bi do non ko kaaji gondo ko wondo male andino ni en hodo di tawa e dewe Allah nam ayo jipiran taw inna safa pellel biitengel safa ngel nam wal marwata e pellel biitengel ga marwata ngel min sha'airillah ko he Allah rewere he tawa nam debbo ibrahima ko mo dogi do mon du o ko du'a ko kun fay kun wonno nam ko mo dartiran mo arti mo tawi ismaila do wulata tinkirin giri tinkirin am ko dini le maledi mo tawi di bubi wa di diam ma ko mo la lando diam nam mo awri tan bubut diam diam wudi tam mo holli di janna ci ko mi batta janna di lo wonni warra dam il mo ili mo yo zam na siryanire nam diam na wa afi diam na wa afi ndu ma wi'a biiru jam nam yimbe damini ho o ko pulal le banno ko jam wi ay dongol kongol wudi nam ontuma wona joni mo dogido labi jeddi tan arti mo arta mo hebi diam da be bi a hajjan ko be kala ko dogido do e jam on keba nam safa e marwa do woni yamira inna safa giwgo do safa wal marwa araga marwa nam min sa'irillahi ko e dewiri Allah e tawa nam hemodon
فمن حج البيت كلا جاء حج رسول رو نعم أبي تمر ولا ودي أمرا فلا جناح عليه باس على مكو أن يدفف بهما